Mor, Mor, gorko ɗan toon haa midi noon. Gorko mo alaa dépense. Alaa fulla e hoore ma. Ngam sa joginoomo fulla e hoore ma, ɗanta ko haa midi. Mor ma. Aɗa amba mi kumtaani. Min to jooɗimi ɗo, mbaɗa wonde 300 000 noon. An sa fini ka ñamloyto dépense. Ngam ɗum poɗɗa finde 7 heures. Ɗum jalta galle o. Ne, sa yehi haɗa resa lembe, yo taw aɗa wawa. Mor. Gorko wona juutde korle noon. Wona townude darnde kadi woni gorko. Mor ma, Mor. Ala hay ko ñamɗa. Mbiya aɗa resa lembe. Ala fayida. Gila ngonmi jeune haa tolnimi no tolnimi, Ceerno Mody meeɗa luɓaade dépense. Min meeɗa ñamlaade dépense. Mor ma, hannde ala fayida yal. Ɗanaade haa midi. Aɗa anndi gorko woowi ɗum. Finata ñamloyo dépense. On gorko no hulɓini. Debbo ma aaɓaani, lembel ma aaɓaani. Tawi debbo mo mi tembe mbaɗa heen Aissata Mayam. Lembel ma aaɓaani. Mor, ɗum de mbawɗon ɗanaade, uddude suudu haa midi. Sa ummiima aɗa waɗa kam présigné koorka. Min mi faalaaka mo noon. Koorka yaawa finde, mbaɗa souffrir naange. Mor, yaltu, yaltu lijjutoy dépense. Yaltu lijjutoy dépense. Hay dépense ala, ka ñamloyto. Mor. An kam ɗoygol tan ko ni tan. A arti. Sa ɗaanima seeɗa kay, ummoto seeɗa kadi. Eyi. A arti, dispa seeɗa. Mi arti e. Holko Madame Ndoye wi? Hay dara o wiyaani. Sona ɓe njiyaani hay dara. Holɗum? O wanni kam test, hay dara heɓaani mi. Hay dara jaggaani, jaggaani. Ko jaggat? Jaggaani. Jaggaani kay. Malheur. Hade ɗum jaggude, kañum ne, ade ara fini no bi, hecci hanki ɓernde ma ne jeeha, mi annda hanki tan. Ko saanuuji tan. O wi ko saanuuji bonɗi. Ko woni saanuuji no annda ɓernde jeeha? Ii, yo mo ustu suukara o tan, ko ɗum tan. Saanuuji ɗi, ni, ko njahata e laawol. Allah jaggaani. Anne aljanna. So foti jaggude tan ma jaggu. An kay liggo ko liggorɗaa ko tan, ma jaggu. Kaawam Amadou mbiyatno ma. O noddi kam, ko ɗo o humtotoo de. Amadou yahaani? I Amadou no yaarata? Amadou wi kam ko o fayi ko Fuuta, o ƴeewoy ko somoyre, wona mi annda, o ƴeewoy laissez-passer, mi annda ko laabi ɗi ko uddita, omo yaha. O wi o alaa laawol noon. Ah, non, omo fotnoo ƴeewde laawol noon, omo fotnoo ƴeewde laawol. Laabi ɗi ko woni mi alaa laawol, ɗum ɗon woni holɗum? Ça me commence à emmerder, hein? Ça me commence à emmerder, oui. Ah, ko woni ka Amadou alaa laawol, ça me merde quoi. Hannde mboɗo mi yaha, ɓaawo janngo mi yahaani, sey moy ko ɗum firti. Ehe, an a waɗi heen kaani koy. An naka garaangal Amadou welaani ma ɗo e galle he? Mi wiyaani ma noon. Ii, noon mbiɗa kay. Mi wiyaani ma noon, mbimi ça me merde. Ça me merde mbimami. Aɗa anndi ko haalantuma? Woppu alaa problème. Minen mi noddu jooni mi wiya mo, Yero yiɗa garaangal ma e galle he. Gasi, ɗum kay alaa problème. Alaa, woto bonnu en ndam. Mi wiyaani noon, mi wiyaani noon koy. Wata wona noon mbiɗa jooni? Alaa, mbimi pourquoi tan hannde mi dañi laawol, ɓaawo janngo mi alaa laawol. Ii, ko noon Allah hoddiri, o waawaa heen hay dara noon. Eeyi, yo ar. Ko Allah hoddiri ko kay hay dara o waawaa heen. Eeyi, yo ar, yo ar. Mi haalaani ɗum, jogornoomi defde ko waɗi léger, aɗa anndi ɓerndam nde no jeftirti. Eeyi. Kono jooni tawde ko garoowo, te anndi kanko ko tew hano yiɗi. Ɗum waɗi mbimi yo mi artu mballaa kam e ɗum, ne mi ɓeyda e dépense. Kadi. E kadi kay, ii. Kaw kay aɗa anndi ko weli tan yiɗi. yettondere, mi miijo holto potmi yaade mi arta. Eyi, woɗo ñawlude nange ko ɓuuli, mi waawa yaade mi arta. Woni safaara gadduɗo ñaw. Munoo ma lebal, man nee naa la dama lay jox sama trimestre bi, su mi keɓi trimestre am mi ara ɗo mi rokku ma kaalis ma, holko jari heen fooɗaade ni henna? Ayo. Kon fii mujjee ñëw, danga ma ne koor bi ma fi ñëw leb xaalis sax, man faralu ma di ko fi leb, ndax patron bi sax ba mu ñëwee dafa amal man problème ndax xaalis bi ma jox. Yow danga ma ne woon du def une semaine, te mi ngi nii, ñu ngi dugg ci deuxième semaine, fayagoo bor bi ba pare nga bëgg ma joxaat la leneen. Kooku moom. Waaw, waaw, ko mbinoomi ko, won ko njakarnoomi, sehil am gooto fotno, Moussa fotno noddude kam kaalis, dañi tardement. Mais min kay mi yoɓat ma, dama am gan moo tax, si mi wonaano koɗo mo, e gan bi war a ñëw, mi artata. An ɓuri anndude ɗum ɗon. Man daal patron bi nee na ma bu ma joxeeti xaalis. Man dootuma jënde fii. Mi wonta soodde ɗo henne. Mi wonta soodde ɗo. Hay sang maaro. Suukara gujjoy mi wonta soodde. Parce que so taw min mboɗo sooda ɗo taw a ñamlata kam kay alaa nafoore. Man bu dee marchandise la mën naa joxe ndax moom nee na ma bu dee marchandise. Waaye comme mbaɗanmi marchandise. Ah, xaalis moom. Eyyi, jooni alaa problème. Aɗa mi yeeya ma sukkara oɗo e paquet warga oɗo. Aɗa mi yeeya ma ɗo, o ko 1000 francs jara, o ko liibar sukkar 300, tottam 1300. Gisoo fii, lii lépp warga ak suukar. Man sama warga beeg suukar bi laa bëgg mu jóge fi. Waxuma la nag may jëndaat lii di ko fi. 1200. Jënduma, patron bi dafa compter lépp, lépp dañ koo bind. Man xaalis bi moom moo ko. Ɗum min sodno ɗum pour mbiɗo yara atayi. Komi dañɗo koɗo, koɗo o koye jogori arde 1200. Joni addu 1000 francs. Waaw, yow. Man wax naa la li ma man, man mënuma di jël joxe joxe xaalis. Mënul joxe joxe kaalis. Billahi. Hay so taw ko ku ma gis tey jënd ku so ari ɗo ene mi wimo ana moƴƴani. An ndekete a moƴƴani. Ana moƴƴani, ana fectirani moƴƴude an. Ana wona neɗɗo moƴƴo. Ete lewru korka yimɓe ngoni, lewru korka yimɓe mballidiri. So nit amul dangay am ngay jàppale nit. Loolu mooy lewru korka. Waaye du mooy mun nga ngay koñe. Man. Eyyi. Bitig bi su fekkoon ne. Waaye bitig boo riyee, bitig boo riyee, bitig yaakaar, bitig yaakaar. Waaye yow tamit, waaye yow. Waaye o mi e mi e.